الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الجزاء. bandiraɓe julɓe tedduɓe moƴƴuɓe on calminama on jurama on ƴamanama hayso koye korko ko almoudamadou ousmane dia malik ba arte darsu men yewtere korka e nam wama adraka ma korka lewdi yurmede leylatul qadr pummoya kettana falmata kettana sukaɓe muddoɗa muddo hoore ndeysan korka ma jaaɓe naata aljanna natira babou rayane bandiraɓe sehilaɓe yo allah waɗen yimɓe aljanna koye alijanna gonɗen guila en cuwa ya toon waɗi sababu saabu sa yiiɗi allah koye aljanna gonɗa, sa yiiɗi almoustapha koye aljanna gonɗa, sa yiiɗi julɓe koye aljanna gonɗa, sa yiɗini julɓe jaam a annima jaam ɓerde ma koye alijanna woni. sa woni hasid, sa woni boroɗo, sa woni kaɓeteɗo, sa woni tikkowo, hay sa yahade jeygol ɓerde ma koye jeygol woni. yo allah dandude jeygol aduna e lakara bandiraɓe sehla ceerno ousmane ko aljanna gonɗen aha gella wi weli nanore yanoɓe gartani. abdoullahi ibnu salama o winde almoustapha sallllahu alayhi wa sallam ari madinatul munawwar tiba ɓe berti ɓe mbi tala albadru alina. o wi guiɗimi nande omo haala fof o wi afshu salam wa atimu taam wa sallu wannasu niyam tadkhulul jannata bisalam rawahu tirmidhi. o jiimi yeeso almoustapha ngoɗo yeeso way lerde ni saha bi goto mbeɗa ƴeewa yeeso makko mbeɗa ƴeewa lewru. bandiraɓe ɓernde so allah woni hen feeñat ko yeeso, feeña e haala, feeña e golle. la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. ceernajo goto o wi lamɓe aduna ɓe joom aduna ɓe soɓe gandino dakamme min goni o dakamme weltare min goni ɓe kaɓata amen. on miiƴi yiide joom qur'ana, joom korka, joom juulowo, joom cakka omo yaha to psychiatre, psychologie omo yaha to clinique omo ƴewne hakkille makko, ɓerde makko ne selli feeñe hakkille o. ɗum waɗi juulɗo wartatako, wartatore e juulɗo komo sellani. sa yi juulɗo wartima to andu sellani. Japon, États-Unis ñande fof eɓe mbarto, eɓe jogui autoji, eɓe jogui musigaji, eɓe jogui bawli, eɓe jogui sangara, eɓe jogui ñamde yerde hunde foof kono ɓerde ɗe belani. waɗi sababu sabu la ilaha illallah muhammadu rasulullah arane ɓerde ɗe ala e ɓerde ɗe. ko allah wi noon wa man arada an dhicri fa inna lahu maishatan danka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma. on caliɗo jimtare allah, o sali diina, o sali dhicre, o sali qur'an, gurdam makko ne satti hayso fotimo noon ɓe gaddama fotiyeɗe ɓe mbaɗa e télé, ɓene liggodira, ɓene cinggodira, festival de Cannes, ɓene ɓonni doket, ɓene ɓonni zippuji, mbiya vraiment oh ils sont heureux, c'est des amoureux. ɓerde ɗe ne muusi, muusoji ɗi koko fewna, koko fabrica, it's a fabrication, it's not true. wona gonga a funtama. weltare ma woni koye qur'an, woni koye dhicre, woni koye juulu. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب. tranquillité deyre teyre woni koye islam e juulu bandiraɓe sehlam. e nam ibnu salam o wi nelaɗo sallah sallam wi cekte kisal, ñammine ñamde, juule jamma nde ganduɗa gueɗo foof telde gueɗo mo ummoɗa, piɗɗa darab ma, goppa farmata ma, mbetta sajade ma, mbiya allahu akbar. allah wiya malaika ƴeewe jeyaɗum, o oppi debbo makko, o oppi leeso makko, omo ummo omo juuran sabi allah. nden allah jippoto e asamanuji aduna. laysa ka mislihi shay wa samiul basir. hol ñagoto mi rokka ɗum, hol jiɗɗo, hol du'otoɗo, hol jafnotoɗo. allah yafno bandiraɓe. nde ha ɗum on gilli ko allah jaranma ummade, jaranma salliginade, jaranma oppude yimɓe, oppude groupe so ɓe mbaɗi ko welani allah. o wi on ñammino ñamde, o juula jamma ndeysan, o findata farmata. so findini farmata, so ummaka o wiccemu ndiyam ɓe binde wadhakirina allah kathiran wadhakira, ɓen jantoɓe allah no fewi ɓe parnama aljanna bandiraɓe sehilaɓe. ay nam wa sallu wonnas niyam mbiɗon tadkhulul janna bisalam, naata aljanna e kisal bandiraɓe sehilaɓe. ay nam yo allah rokku en nadde aljanna. ɓeɗo gon ceerno ousmane eɓe jogui préférence. ay nam wa yutimuna taam ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما
مسكينا ويتيما وأسيرا ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا إنما نطعمكم لوجه الله إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا من يمينك سبي الله emin jiɗi defa suppu kanje belɗo mbaɗa hen ñebbe mbaɗa hen paɗe mukki mbaɗa hen foof tan koɗo ara farmar moftoye suppu kanjo ha alimaral ya alani lolol mbiyete baba galle wona diine wi ko ya sakko ko ɓurɗa yidde ko yimɓe goddi hen de nawon miskin oto nawana miskin nawala ñamda e makko ɗum ɗo woni préférence a wiya ko ya wan noon kono ñamda e makko mbasa moftude ha koɗo ya Samba Diallo eyna wiya kuppo mburu o moftanamde joni ko futuru gello jano forno arano humto ɗo henne wona hanki ɗo humtuno ayan mburam o ustima ni baba galle wona probléme koye korka wona Seydi Diallo horo oyata anani aɗa ñammina mbaɗa préférence ɓe ñammina prisonnier ji tew ɓe ñama mburu sahabaɓe min ñammina ko saabi Allah min jiiɗa yettere min jiiɗa mantere ɓeɗe ko yimɓe aljanna bandiraɓe seeɗa nam ceerno Ousmane oɗo debbo noon farmata ba noon farmata kan noon farmata ka noon holko woni jobdi makko an kalta tan ko worɓe rol en keɗe farmatam keɗe ma nies keɗe ma sœur keɗe ma cousine holko podoɗa la ilaha illallah diine ne hursima Abdourahmane ibne Awf o nelaɗo sallallahu alih w sallam wi on debbo so juuli joyi makko o hoori korka makko o reeni hoore makko eɗen gandi bandiraɓe men rewɓe ene cuuri en kuuri kono noon hen saji eɗen mbaɗa gueɗe gorko hirata o tinani te cousin ma mo ganduɗa ko taniraɓe mon jatiraɓe mon piltiraɓe mon jiidi ara galle dokkama jungo aɗa ɓorni ko reɗɗi aɗa ɓorni ko yeyni gorko ma mettinta o tinani nam taw tinani hoto waɗa ɗum nam jalda e makko pindoron kelle taw gorko ma hirata ko kirowo taw ɓernde ne wuuri nam ɗum ɗo ko wasde rende hoore mum idden ɗin mbiyeɗon noon la ilaha illallah nden noon jamanu ɓoyɗo nde jaaɗen buuba nde wallahi buuba no weeli so jamanu artino kadi mi yaha juma jehen buuba wallahi mbaɗɗen siggil weeli buuba tan minen bellil tan gamɗen tan ha weeli la mi tuubi noon a tuubani ɓernde ma tuubani terɗe ma tuubi hadma wiyede yimmum pappis ne waɗa buuba ɗum waɗma tuubde sa tuubi no mettina kersina hen wona aɗa siftira mo oɗon irta bayrali mais gaɗa irten bayrali taw ko karmuɗɗi moƴƴani bandiraɓe sehlaɗ nam sa reeni hoorema a ɗoftima joom galle ma hayso o way kono ceerno Ousmane ni mbiyeɗa natira aljanna damal jiɗɗa foof albani wino selli dami fof aljanna natira ɗon ceerno Ousmane payen aljanna bandiraɓe sehlaɓe nam wa ashabul yamin ma ashabul yamin في سدر مخضود وطلح منضود وظل ممدود وماء مسكوب وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة وفرش مرفوعة إنا أنشأناهن إن شاء فجعلناهن أبكارا عربا أترابا لأصحاب اليمين ثلة من الأولين وثلة من الآخرين لا إله إلا الله محمد رسول الله فقولي الجنة ben jom ñaami en ɓe tottire jaami ɗum ɗo ko jaaɓe jeerinki wi ya rasulallah ande lekkinen aljanna ene gaañi yimɓe oyi kiki won oyi jaaɓe oyi ayɗo giyal wonno fof ko yabre woni ɗon ko firi woni ɗon bandiraɓe sehilaɓe ceerno Ousmane aljanna ene waɗi hono wiyete kadi ene waɗi banana après mbaɗenɗa hors d'œuvre mbaɗenɗa jus de banane fof nan toon fof Samba Diallo hunde fof nan toon hunde fof ko Allah fewni rewɓe aljanna ɓe ƴeew banane nan toon ene fowodira gayata ɓuɓri nan toon ene heewi ndiyam nan ɗon ɗum ko sangara ɗum ko tufam ɗum ko kosam ɗum ko firwiji sa haɗaka sa itti firwi goɗɗo lomtoɗo on leeke ɗe ene toowi bandiraɓe sehilaɓe qur'ana ko neyti ƴeew Allah wi nisaukum harthun lakum fa'atu harthakum anna shi'tum rewɓe mon ko gese mon garde gese mon oyi awla mastumu nisa walla to on mewi walla to on mimi rewɓe oyi mi jiri aya goɗɗo o
fi bodo yani mi jiti ay goddo fo haalata ko affaire yindir debbo e joom galle mum kono qur'an sowat bandiraɓe sehila ɗum noon an ƴettotoɗo nera sallallahu alaihi wasallam ɓuri bonde neɗɗo fof ƴetta ƴetto jinnaɗum ɓe mbi ya rasulullah neɗɗo ƴetto jinnaɗum o ƴettoɗa yummum neɗɗo o ƴetto yumma ƴettoɗa bamma ko ƴetto bamma qur'an sowat allah wi o furushin marfu'a leece diwa towɗe on ɗon ko firti ko rewɓe ɓe ɓen ko tagaɓe ko allah fewniɓe bandiraɓe sehilaaɓe ko ɓe boobi bandiraɓe sehilaaɓe siccenaji mabɓe fof ne feewi gueɗe mabɓe fof ne peewi jafanani konngol ngol gorko goto ene wawani rewɓe temedere bandiraɓe sehilaaɓe Samba Diallo ayya la ilaha illa muhammadu rasulullah ko korka noon ceerno Ousmane eyi noon kono ko qur'an haali ɗum wona min haali bandiraɓe annabi ceerno Ousmane wallahi wona min haali eyi nam inna ansha'nahu uruban atraba kamɓe fof poti ay ɓeɗo capanɗe jeeɗi debbo kamɓe fof poti taille fine taille coquette un talon les robes les mbaddi les uurongol so goto me ɓurtungal mum yane aduna fof uuro zakkum noon so toɓɓitima aduna fof bona toɓɓere wotere jeygol so toɓɓitima aduna fof bona bandiraɓe sehilaaɓe yo allah dannen jeygol hande ko aljanna ceerno Ousmane aljanna ɓeɗo hol jeeɓe ceerno Ousmane li ashabil yamin la ilaha illallah joom ñaamen ɓen goni joom tawhid ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadou rasulullah eɓe ndewe al mustafa sallallahu alaihi wasallam eɓe golliri sabi allah ceerno goto o mbi sennaɓe fof yimɓe fof ko halkiɓe haydi anduɓe ɓe mbi anduɓe fof ko halkiɓe haydi golluɓe fof ko halkiɓe haydi gollirɓe sabi allah ɓen gone danger joom ikhlas en yo allah hokken ikhlas wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddin e yo allah hokken ikhlas lekki gotere ɓiwɓe mum bandiraɓe sehilaaɓe ene yaare duuɓi temedere ndiyam ɗam ko ma maskub ɗum ko sangar anhar aljanna ko wento ko allah andi wiya ko masal ay ko haalte ɗo ko ɗum ko misal tan kono koni aljanna ko koy lekki fof fobre mum ko kange la ilaha illallah muhammadu rasulullah an noon Kumba Ba an woni princesse e ɓeɗo rewɓe fof ndisan toon ala wa naza'na ma fi sudurin min ghillin ikhwana ala surur mutaqabilin ala kiram hakkude ɓeɗo rewɓe ala finirde boluji ala finirde kokke ndisan Samba Diallo yaha liggoto arta aɗa jogui nayo jettoɗa damal galle tan lembel cukli mo ɓurɗa wadde adoré cukalel ngel ɓe an noon baba galle a yii ko ɓi jeewo o waɗi hande ko o ƴetti cofel tan o wedde ndiyam tan o waɗi cofel a waɗi cofel oɗen lembel moƴƴo o mam fiya hande piya joomum tan haɗa samayde wona cofel kanko wona cofel ngel probléme ko jiɗɗo supportude oro tan oro so wi kuntan laatoto ɓe ga ko koren chinois ji paɗe chinois ji oro o suunan ɗum ko sooda ɗum o suuda sa yi tan wutte makko omo nanni hunde nder wutte tan andu tan wonko suuɗi ɓe mbi gorko goto o soodani lembel o hunde o weddi e fallantere ndeke lembel e jeewa tan jooɗi ene jeewata astahfirullah tubani bandiraɓe sa fondani Samba Diallo garata ko balabi ma ene ɓurindirto dargue to sabu debbo jarani bonnude lakarama aljanna ma debbo jarani ɗum kalis jarani ɗum laamu jarani ɗum eynam ɗum waɗi ɓe mbi ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya khuduhu faghullu e wayhi kam yo jawdam nafanimi laamam nafami ɓe rewɓe nafanimi ɗi galleji nafanimi kala ko wallanima e yidde allah e hulde allah e rewde allah moƴƴanema kala kene hollinma allah so ñaw so basal so kulal kala kene waɗma ruttade allah ene moƴƴema banda ngare paamen ɗum allah so rokkima ko dokkal so haaɗima kadi ko dokkal so rokkima ken yinɗuma allah andu a malama sa rumtinama allah a borama bandiraɓe sehilaaɓe enam yo allah hokkin yidde allah e yidde al mustafa sallallahu alayhi wa sallam enam سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين